kanko ménageur mo ko yiɗa sippirede ménageur mo eyyi ɗum no wonirta ménageur o yi sippindireede ko an woni mi anda hol kanka ɗum no sabirto aɗa ménageur sikat kañum foti sippirede eyyi te wona kanko foti sippirede mbiro foti sippirede kanko ménageur ɓayde ko ménageur si neɗɗo ari wiyen sohli combat makko o darot o haalde kalis kanko kalis o sohli business o waɗata te sport business te aɗa waɗa sport business a wawat haalde combat mbaɗa accueillir ménageur kaldo e ma pour combat mais sa woni wiide aɗa tiɗno ha tiiɗ combat wawata darade eyyi combat wawata an kam ménageur ɗum no wonirta annene jogade mbir elle jewti yow jogoto mbir te kadi mi farnoto hen par ce que mi ala tew kon joguimi kanŋe par ce que mbir joguimi te mbir omi jogui yesso mi jogui caggal minen goni yesso makko ko population goɗɗo woni caggal makko ko mbirte ko champion e nder ko ɗo woni ɗo mon yaade 12 combat 12 combat omon yaade ɗum combien de victoire 2 défaite nil goto wadde 10 victoire wadde voilà hay goto nil heddi ko fof victoire uji wadde wona mbir bolle puyɗe département Podor ala mbaɗa mollo pendaw département Podor ala mbaɗa hen mollo so halni kam ha lobbudu Malik Demba woni manager mabɓe toon mawɗo omo andi hol min omo andi hol mollo cohlim toon ko Ndiaye Dial cohlim toon ko Badji mbona ɓen fof ça va Ndiaye Dial e Badji ɓen tan cohla toon wona ɓen fof ça va e wadde uskation tagui mi yidde Badji ne ko meeɗi kam libde mi yetta te ala hen ɓerɗe ɗiɗi mi sikkitaki caggal Allah joni an kam promoteur annene jeeno mbaɗɗa an alana ɗum kalis walla alana ɗum dalil walla aɗa min kam min kalis wiiɗano wi kalis kalko jiiɗi men wadde ɗum mbaɗa mi kalis mais woni porgo haalma ko wonko wi layɗi eyyi ma welna ha wela haal ka ne weeli komi haala ka ina weeli ko champion o woni mbo yiiɗa wadde kalis par ce que ko yoɓata koye champion o daɗi ɗon e wadde joni mi aɗa gandu men son kalde oɗon ɗiɗi mon nandiri kono hannde o te woni combat gadduɗen noɗo hen o ay SELENDER hannde combat oɗo SELENDER kanko Modou Lo Pendaw fonno sippirede hen mais haal makko waɗi combat o fiyaka mais ménageur SELENDER o machallah te SELENDER norme gallamen kono an noon production ma fa haɗani hannde production ma wona ko yahata yesso inchallah taala wadde Modou Lo nane lawol te Modou Lo ko sippirte joni an anene wuttu jungo ma an ɓeyda jungo ma pamodiren eyyi sibo an moƴƴe makko kanko moƴƴe ma an moƴƴe makko kanko moƴƴe ma journée am jumo inchallah mamin pamdirta toon jiiɗi ɗon fiide dor sako e ndul eyyi jiiɗi mi ƴettu noon wirma komi ƴeewa mbaddim ɗum ala joni kay an o haalniɓe yiɗiɓe hal mbiɗa holen hono jiɗɗa min heccigo ndo haalnimde mi haalnimi jiiɗi mi o tawa haali haal programme jumo mbimam so Allah ina ñaawi tawi omo yiɗi mollo ma sotodire mollo kono ummoto ɗo woni ɗo o ummote diwal o faye diwal woni faye diwal ɗumdema woɗɗude ummote diwal o faye diwal mollo wona mbaton mbir ujunnaji on ɗo walla nini wona ɗum mo hono wiyete SELENDER oɗo mbo jogui mbir amen mollo e SELENDER jiiɗi yummo goto e baba ménageur SELENDER ni min o komi gotu kala ko wawi hen wonde hayso komi yettaki ɗo kon kalante est ce que faami so yooɓi SELENDER ko yooɓi ɗum ko mollo so wiyamo daaj ɗum ɗon ina ta dodante ɗo woni ɗon wadde promoteur wona pigeon voyageur ni ay pigeon voyageur ene diwta welɗi eyyi joni so ɗum ɓenni bandiraɓe sehilaɓe on calminama on juurama on mbiyama assalamu aleykum moon en jetti Allah en juule Mouhammad sallllahu taala alayhi wa sallam onon yeɓiyenkoɓe Nellewool TV a dewle Sénégal e caggal leydi on calminama on juurama on mbiyama jaam e kisale moon machallah eyyi ɗum foof noon wadde ko adi foof en ƴettat o biteɗo ménageur SELENDER kanko o haala yiyande makko e kadi holno combat arde makko eno ƴettiri combat o ni e kadi hol fof kadi ko fellitimo ha wawa ƴettude combat oɗo mo SELENDER foti sippirede o hol fof kadi waɗimo poussé walla ko hokkimo cuusal walla holko daara SELENDER ha hokkimo pour pouvoir pour wawa ƴettude combat oɗo mo ƴetti o machallah manager bisimilla ko weltare rek salminde bandiraɓe foof min ko tagui mi ƴettu combat o tan ko jogade hen yakar e jogade confiance kadi e andude ko joguimi kadi yasa min combat o nde jibsal noddimi de min ɓurno sohlu combat o te mbeɗa paranno combat o nde mbiyamde combat o mi welti hen te mbeɗa sohluno combat o te combat o kadi ɗo ɗum woni komi paranɗo ɗum inchallahu taala mi jogui hen kadi yakar moƴƴo ko kino fandi hen moƴƴar foof mbiɗa jogui ɗum kadi mbeɗa yakar hen kadi inchallahu taala jangga kadi inchallahu taala mamin gartude ha ɗo min jaw kadi ko min jara ko welamo min gartira e welamo inchallahu taala holko wonma poussé à ce que mbiɗa janggo walla jour combat o jatton koye welamma kadi gartir toon koye welamma
sibu ɗum kam kala kaɗo ɗum ene jogui hen ene jogui ko haali ko ene jogui hen haqiqa ko ganduɗa karama ko fawi yitere mum walla ko dubbi feɗɗene mum ko ande ɗum ɗo kam ko ɗum ɗo woodi holko waɗma motivé à ce que aɗa wiya ñande jour combat o dañata ko beelama gartita kadi ko beelama ko jogade hen yakar moƴƴo tan kadi andude ko joguimi mimo andu ko joguimi e kadi wonam andude kadi ko joguimi ko ɗum tagui kadi nde mbimami janggo so mbeɗa yaha mbiɗa jogui hen yakar te kadi wona bolle puyɗe joguimi mbiru joguimi te mbeɗa yiyannade joomam kadi sen jettima janggo stade onon foof on jiyat ko yooɗi ala luukali ala haydara ala haare te so naati stade so arbitre siffli on jiyat ko yooɗi inchallahu taala on yakar joguimi hen te mbeɗa andi wona bolle puyɗe joguimi ko mbiru eyyi ko mbiru joguimi te kadi mbiru nawammi kadi mbeɗa jogui yeeso mbeɗa jogui caggal so Allah wurni men janggo kadi sa addi ɗo sa filma a wawa limde ko yaha rewat caggal men ko eyyi surtout ɗum noon sibou sa haali mbir a wawa wasde haalde ko woni caggal mum a wawa wasde haalde bandiraɓe mum a wawa wasde haalde kadi a wawa wasde haalde kadi préparation mbiro joni préparation mon holko mbaɗa noon préparé e kadi halko pelliɗon nawtude ñande jour combat o holko kadi ɗum fof préparation mon fof no holno wayi banggue motivation e yimɓe fotɓe arde e joguitaɗo ɗo foti joguitade kanko hay ñawdalla makko e foof eyyi minen kam préparation amen ɗo ko jangga tan janggo kam so allahu lamɗo jaaɓi ɗo min mbaɗat préparation kala ko min mbawi wadde ɗo min mbaɗat min ummoɗo min jaaha stade minene population amen o kadi so Allah jaaɓi son jeeɓi janggodere mo on ni gandu kadi convoi nan yaaha inchallah ɗum fof kadi wade noon ene nana promoteur ene wiya noon Djiby ene wiya ñande fof Allah yen mbad non violence gadden hunde nde ganduɗa carrément ko fair play wonata par ce que fof koye fijirde jaleɗe nani kala liɓɗo hen fof koye nder wuuro e jeeya kadi ko halpular wonata liɓaɗen fof kadi ko kasalika koye nder wuuro e jeeya kadi koye halpular wiyete holko kalta ɗumen noon violence violence o minen de min kam ɗum ko wadde min cuwa ɗo yiide violence to baɗɗe amen ɗo minen kam mbiramen so min jeehi lobbudu min jeehi ɗo min jeehi cilu kono min cuwa hen dañ caɗele taw kadi non violence kadi minen min kewi ya tan koye jaam min garta e jaam min kewani caɗele hay sinno neɗɗo addi amen histoire min kewi ko ruttinde min calo ha toftade jomum min mbaɗa ko min poti ko wadde ha Allah artirana men dow jaam kadi so yi mbimami so min jeehi janggo ko no mbiruɗi mbaɗata no yuppade ga no ɓooro ga no haɓɓa ga min ngala e ɗum ɗon minen Allah rokki amen tan ko duwaw e cellal ɗum ɓo ɗumin jogui e heddi ko ñawdorde jogade a yiya tan yuppo ɗum a yiyata ɗum e stade o kala ko min mbaɗa ɗo min mbaɗat heddi ko cellal tan min jogui e duwaw ɗum min joɓoto minen yo Allah timmitin foof inchallahu taala Allah hokken hawrede e samedi inchallahu taala wadde ɗum avant tout d'abord wadde en totata mo ganduɗa carrément ko on saabi hunde nde foof sibo waɗi sababu machallah hande o so wiyama sippol ngone foti wadde hande ko SELENDER foti sippirede SELENDER hande so yimɓe jeehi ha hande no ƴettirɗa combat o ni e kadi manager ma so yeehi ha ƴetti combat o ɗo alay saago haalde ma nde haalde ma nde holko tinɗa e kadi holko wonno darde ma holko wonno kadi fandare ma e ma an assalamu aleykum salmini goto fo inmo yettode mum eyyi min dam oɗo tawi mi yiɗi ɗum yettu rek wonmo mbiramen goto mo liɓɗoyeti eyyi ɗum tawi min e hooram on safamni pour mbe ƴettum ha mbeɗa rutten oɗo mo dafet mo liɓo mbiramen gonɗo ɗo quoi eyyi miyam moom mbeɗa paari kayne jangga inchallah wuude sellude ala nawa kam toon sowona victoire eyyi victoire tan nawa kam toon ete ko goɗɗum nawata ham toon affaire histoire en niiri yimɓe fof en gandi SELENDER hono wayi eyyi yimɓe fof en gandi SELENDER hono wayi min duwowam tan joguimi e laccir yayam ɗum tan joguimi hen eyyi ɗum tan eyyi wadde somi nani haalama min no kaldirɗa ni donc combat oɗo ko combat revanche ema wona combat o revanche mi sohlum ha no fewi boom o instant ni min e hooram cikkano min hande woni combat o ni ga saabu hanki noddunomi nde ko jibsal mbe namno mom combat o ko hande walla ko ɓawo jang o wi kam nde ɓawo jang min e hooram ɓandum ɗo maayi ni ga wallahi cikkanum hande woni combat o saabu par ce que oɗo mbeɓɓaran mom eyyi ala jiyam sona libdum inchallah kayne ko wonko fanaram ko ɗum mbaɗemi eyyi kayne kadi moƴƴi SELENDER ninde on fam ɗum yawni ayi kono inchallah wuurde sellu mo gandi SELENDER woni hoɗon hen est ce que an SELENDER hande o ƴettudema revanche bébé ëmma walla no mbiruɗa ni tawde bébé ëmma wona an liiɓi ko hono ma liiɓi
walla ko bande liɓi walla ko posoma liɓi hande ƴettude revanche makko kanko bébé ëmma est ce que ɗum waɗani ma kulol walla est ce que ɗum wonani risque e ma min haydara wona risque am eyyi kala gettim wonnani risque min oy ɗo ye kay min ƴetta hunde ha par mi yaara hen caggal mukko yimɓe fof en gandi combat am kala jaggim combat am ala hen fof jiwo beddo ko kam fof em gandi SELENDER hon wayi eyyi wona risque noon ɓerdam ndi en deeƴi machallah on ɓerdam nde deeƴirni hon ɓuɓirni kadi somi yii to noon deeƴat noon ɓuɓra kayne ko ɓuuɓi gartiram ɗo e ɓuuɓe puisque min mi yeehi galle bébé ëmma mais ko bébé ëmma wi kam ko min mi susa ɗum haalde walla mi haalne ɗum ha paara mi werlama micro min mi doga siko bébé ëmma wi goo a ala cuusal ɗiɗi a ala doole tati an ala entraînement min kam ɗum manda fof ɗum ɗon kam holno nannirto ala probléme so tawi mi ala entraînement walla mi ala cuusal walla mi ala doole hande hen rek inchallah so ari mawo andu mi tawi mi ala doole walla mi ala cuusal mawo tawam ɗo e SELENDER kam ho wonɗo ha jangga nden ɗon inchallah eyyi kaymi duwawum tan yooɓi in jawi waɗi entraînement so tawi noon o wi mi watta entraînement mi ala probléme hande hen mamo hollum so tawi mbi jogi entraînement walla mi ala entraînement eyyi siko kanko wi ñande jour combat o so yimɓe leeli walla so yimɓe dartidaki no fewi jeeyta jomgu ngu so joro heɓori limdema ngu siko maw arde ɓe foti ardude ɓe maw arde caggal makko jongal maw arde kadi yimɓe makko public o ma heew nani so ɗum yonti kadi nde so naddi nder arène to so heddima on ɗiɗ tan so arbitre o wi pir majjo hen majjango yitere foof yiyata no jomgu ɗum ɗo min o SELENDER mi wama wi ɗum ɗo hande min ɗum o dañca ɗum e am inchallahu kani ɗum o dañca ɗum e am a ari tan a yekkiti ɗum hay goto andiran ɗum SELENDER mukko comme boy tokos noon ɗum sa yaada e nokku kono so ardi ɗum ɗon e mo ruttin e joni min wonko bébé ëmma haali hanki o wi kanko ñande jour combat o liɓatma koye foof kanko ɓurma caggal kanko ɓurma ñawdorle kadi kanko ɓurma kadi hay ɗum ɗo nude kadi hay e bakku mon kanko ɓurma wawde wadde bakku eyyi ɗum kam manda fof ɗum honno nanirta ko alhaal walla ko jabol muji yeeɗa hen eyyi SELENDER kam himɓe fof en gandi ɗum bakkam kañum wawa bakka mi wawa ɗum ɗon e kadi so addi affaire de ceerno ɗum ɗo ala probléme yo ƴeew temdere ceerno waɗ ɗon e min arta toon pour ceerno eyyi min entraînement am tan gardam toon eyyi e duwawo mo jooɓimo kayne rutti kadi min e makko affaire de pour heɓ ɗon jommak tan pour mbel limmom tan ni pour leel wonta siko o wi hay yimɓe kanko ɓurma ɗum hay yimɓe hay wonɓe caggal makko kanko ɓurma ɗum ɗon ɗum kam moom o haalan ɗon ko rewi lawol kam ko rewi lawol ɗum kam mo haalani affaire yimɓe ala yimɓe fof en gandi SELENDER joni SELENDER min nani haalama ko kalla ko min nani haalama min nani ɗum vraiment mamin jottoro ɗum ɗon bébé ëmma kadi kañumne manan walla yiye ko kalɗa ko a haali o haali a jabtima walla o jabtima ɗum fof koye haalluji goni kono hande o oɗen gonde Modou Lo an hol tinde walla hol yiyande walla boog an oɗon nde ƴetti combat o nde holko tinɗa e hoore ma walla est ce que ene famni kanko a saka omo ƴetta combat o ɗe ne woni revanche makko e makko an ɗum ɗon holno waɗema an eyyi assalamu aleykum bandiraɓe on calminama moni kala en mo yettode muɗum eyyi minen nomin gowni wadde rek wono nde combat o ne tinni ɗum de ndam tan mbimi quoi wono ɗum min gowi wadde te combat min ngala hen sikki sakka minen quoi pour kulol en walla affaire uji ɗin ɗon minen min ngala hen sikki sakka hay so ɓe guulini minen min ɓuuɓi ko ni min goori quoi guila min gummi ko ni tan min goori min jiiɗa violence noon guila ɗo ha stade to min jiiɗa violence aɗa hooli SELENDER mbaɗa hooli yimɓe wona hande koko ɓeydi hoolade koko ɓeydi joɓɓanmi hooladem nde wonde fuɗɗi nde puɗɗi mom nde haɓɓude ngem mbimam yaha nden hoolade nde fuɗɗi wadde hande noon koko ɓeydi caggal tan eminen caggal ménagére uji amen ɗiɗo e caggal peuple oɗo gon caggal amen ɗo hede inchallah kala koɓe ñamli min mamin joɓ ɗumen ɗum ɗon ha timmu quoi ɗum waɗi combat min ngala hen sikki saka ni joni min sa wi an kala koɓe ñamli noon mon joɓ mum ha timmi par ce que min ko jimi toon hanki ko e ko jimi ɗo hanki hande ko nandu saka jiida par ce que min hanki min tawi toon bébé ëmma nanki no wori ni e bandiraɓe makko no mbaɗi ni vraiment ɗum min en yeewi hakkillam hakkude makko e SELENDER joni an holno ɗum waɗma an min wawa kam wadde haydara par ce que minen min gowti ɗum quoi ko jeeya e ɓalli amen ko wolof wiya ko rek hasna bok suñu don quoi duñ ko bañ par ce que jeeyamen ƴiƴam amen hanti quoi ƴiƴam dogata quoi ko ƴiƴam amen dogata par ce que kalto ɗum guidɗo amen dal min gummoto écrit foof noon ne jogui inde mum quoi te minen guila min goni ɗo ha joni
heɓe nanani inɗa men ne ina wata koɓe yawɓe ɗum mais minen min mbiyete écrit ya addoy wadde ya addoy noon min jahan min gaddoy min gart minen ko ɗum min cifri te ɓeɗo ko ɗum mbaɗa amen quoi ya addoy tan ɓe mbi donc ya addoy noon min jimdat fullo min jimbit faade min jaa min gaddoy min joƴin ɗo e wuuro ngo peuple fof jeeya hen quoi min beltoro ɗum a faami ɗum wona amen minen quoi wadde bandiraɓe sehilaɓe Djibba Faty Sall le promoteur du peuple a dañi haaju Allah seydi a dañi haaju ko mbaɗɗa ɗo ko ma daforo puccinɗa ɗum joni mi namdoma an woni monsieur Moussa Sow ko an eyyi joni an en tant que père en tant que jinnaɗo en tant que conseil en tant que manager joni an hol yiyande walla hol conseil mo mbaɗa tuttude hande Selendre hakkude makko e bébé ëmma parce que somi nani combat o ko combat revanche te combat revanche moni fof ne andi combat revanche musat saɗa fandare mum e préparation mum foof an hande o saɗa waɗanomo conseil kanko Selendre holko mbiyatamo e hande hol kulol ma saɗa joguen kulol walla ala hen kulol e combat mo foti fade o mi salminima juurima weltima mi ñaguima duwaw mi neldi duwaw haalo Poular mbima so guite colam lera mbaɗama e mbeel ko dara dañama hakkude bébé amo e Selender combat woni ɗon wona combat bolle puyɗo combat woni ɗon bébé amo noon minen gandi ɗum minen gandi Selender par ce que ɓe cippodiri hay ɓe cippodirani même combat ɓe cippodiri même jour minen jogui ɗo mbir goto bébé amo sippodiri on min jino way minen gandi bébé amo no feewi heddi so sippodiri Selender ko combat woni ɗon kono gueɗel gotel conseil goto mbiyami hen Selender holon conseil Selender ka neɗɗo jawɗo kalma yiyata junggu kono o combat mbeɗa wima yawaɗen sees victoire noon ko artat no jaranɗen ni noon tan gattata noon koko laaɓi ala sikkitare hunde lamde woni ɗon victoire jawɗo wonata aɗa yeewi noon no feewi hay onon mon on jiita combat o min wimon noon ndere boal suuɗi eko feeñi ala mo jiiwa combat ko yeewi wadde alay saago Ifra rutto Dakar nande ƴettoya caméra ji ɗi e stade o fof yowonto caméra ji inchallahu taala ñande jour combat o caméra ji sappo caméra ji jeetati eyyi yoni gar keddotoɗo tegdoto label ɗi kanƴi fof ne gar eyyi ko neɗɗo jawɗo feewi heddi yo Allah waɗan en jaam kalno wayanno feewa no wayanno moƴƴo yo Allah waɗ ɗum noon minen noon on kaali konngol nani mbiɗon min ngala Mumbai minen keewi yaadu sees kono minen keewi artirde doole ko aydi amen eyyi minen jogui hoolare amin ngala sikkitare jogui hoolare no feewi min ngala sikkitare surtout ma boom o jogui hen hoolare no feewi boom mamin lim jombo mbo sikkani ayi mbikiɗo ayi ceeɗɗe joguiɗe ala probléme ha ñande hen weeli ko haaltade on fiye ceede ha ñande hen on fiye ceede mi on fiye ceede tek boɗeɗe ɗe joguiɗe ha ñande hen o somi nani haala mum aɗa ndinda nane Djibba Faty Sall wino o welani haala kono min jiɗanɗa kam gana libar sukara mi waɗe mo ko mi yiiga mbaɗa wele seeɗa eyyi joni an kam vraiment no Djibba Faty Sall ni ko gonga an haalama welani joni pewen mawɗo goto en tawi ɗum ɗo kañum ne gueɗen ha joni ene tampe Selendre mi on fiye Selendre dartoro ga wattirni arga rewga ar rewɓe ɗo vraiment mi namdamo kankone hol yiyande makko par ce que mbaɗa andi kam omo mbaɗi Selendre bisimilla arga e kawoy inde nde yettode nde Sambiyel Dieng an joni so mbaɗa namdotoma hande Selendre holko woni ma d' abord avant tout d' abord ɗum kam min jiɗɗo andude puisque mi yino tampiɗa Selendre ni guina ha joni a wiyama jottoro ga reftu ga waɗiri ni guila mi jetti ha joni donc hande so waɗanomo conseil e combat oɗo mo ƴetti o holko fof ko mbiyatamo yo yaaru walla yo waɗ walla yo jottoro kadi hande o est ce que aɗa jogui kulol e combat mo ƴetti o walla combat holno wayema holno teddirema walla holno hoybidema machallah eyyi combat o wayno teddani amin ni sibi min jii combat makko rawande min jii sippiro min jogui yakar combat fotta sattude sibi hunde dewɗa taw tan deftata ko ɓanko sippireje mi yiide makko kulol cuusa tan min jaari makko surtout noon combat han mbo jogui o min jogui confiance mawɗo Allah jogui noon ko min jogui makko confiance mawɗo min ngalen sikkitare joni an sawaɗano conseil hande Selendre holko mbiyatamo hande yo jottoro e no waɗiri walla yo sippirine hande conseil makko tan hande yo yaari sees o waɗano waɗatno ni so yaari sees tan mon jii o abboto ono taw ɗum hoɗo tawi fof mo liɓoy ɗum so Allah jaaɓi minen kooli ɗo mbaɗa hoɗo taw on fof ko liɓowo ɗum so Allah jaaɓi merci kawa jarama min calmini min juurima wadde noon min juttoto kadi koye Selendre min namdomo kanko combat makko
préparation makko e kadi helɓene o nodde combat he e kadi combat o kanko holno darude makko ɗum min gamata ɗum helɓe mbaɗɗa invité hannde combat ma e combat o holno daruɗa ɗum hannde e ñande jour combat inchallah combat o de am ga en mbaɗi ɗum invité han que fansuji fof eyyi fansuji ɗi mbaɗi ɗum invité eyyi kala gon caggal mi wonani caggal am fof waɗi ɗum ni invité eyyi kayno combat o min kam ko nawa kam toon tan inchallah jang inchallah tan nawa kam toon han libbi moom mi art eyyi